So ndaneeri foltiima ɓaleeri, leelaani buuɗal yurmeende feeri feeñe winndere. So buuɗal yurmeende feeri, waɗa caafe caafe, moni kala dogane ɗuwo, ngam yiɗde riddude jaangol. Ɗo punndi orori fiiltondireeɗe caafe, ɗo debbo pullo tambi ɓirdugal, yaaɓani ndi mbalndi, omo siifa, omo saafa, en paami ko ɓiroɗam. To gorko pullo fini, falti laana mum, gila buuɗal yurmeende ummaaki, naate ɗe diƴƴe, deeƴƴe, belɗe lumbaade. Omo rewindo ɗe caɓe kame ɗi gubi ngam dañde mbaarudi, dañande ngol leñol. Ɗo gorko pullo fini, haɓɓi daaba mum, yaaɓani dow jeeri walla waalo, ngam ɗaɓɓoyde nguura duniya. Ɗo worɓe mawɓe ngoni e jumaaji kame jamaaji, ene ndokki waktu geno, ene mbattindi juulde annabi mo jami kise ngoni. Ɗo pooye kuɓɓa, ɗo almuɓe taari, ene njannga Qur'aanil Kariim mo halla. To yogay sukaaɓe mbakki mbokkosaaji mumen ngam yaaɓande cuuɗi janngirɗi. Yoga heen ene paye gollorɗe mumen, ene ngudditi nokkuuji jeeyirɗi. Ɓe ene ngone werlaaji, ɓe ene ngone laaɗe diwooje, ɓe ene ngone laaɗe njoorndi, ɓe ene ngone laaɗe ndiyam. Moni kala no ɗaɓɓirta nguurndam mum, ɗo woni eno woniri kala, yo kisal geno duumingal won e meɗen ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke. Hettiyankooɓe Ayaawo Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Kala ko njiiɗen e aduna ko njuɓɓudi. Kala ko njuɓɓudi feewnaani. Kala ko njuɓɓudi rokkaani. Kala ko njuɓɓudi gollaaki, ma wi elle ŋarɗaani. Nde tawnoo njuɓɓudi so waɗaama, ko haa yimɓe nguura. Nde tawnoo diine so jippinaama, Qur'aanil Kariim mo halla janngaama, sariyaaji geno lelnaama, ko haa ndañen wuurde e ndin njuɓɓudi, ndenen keeri, kormoɗen ƴiiƴe meeje, kormoɗen pittaali men, moni kala wuura mbelɗam, so tawi woni kuule lelnaaka, so tawi woni sariyaaji mbaɗaaka, heddoto ko ɓuri, ɓurɗo kala wara ɓuraaɗo o, haa mbayen no ɗiin liɗɗi koɗɗi e maaje, ɓiɓɓe fulɓe fullaaɓe barke. Eɗen mbelto e kala sahaa, eɗen mbeltono Ayaawo Weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Tuma nde buuɗal yurmeende feeri, moni kala jippi, salmini, duwi. Njuɓɓudi ari e mbaadi peewal, jeewte men kala puɗɗi, ɗo puɗal haa mutal. Ɗo jamma jenngi koode ñaari, moni kala yiito hoore mum. Haa teente namdal kame jaabowuuji hanki. So ko Allah weli en, yuɓɓi feewi, en mbeltaniima ɓeen ɗowɓe nden yeewtere. En mbeltaniima kadi on koɗo e nden yeewtere. Haa teenti e ɓataake makko mo soomti, omo waɗi vocal mo 7 minutes. Taw ganduɗa ne rendini wasiyaji aduna kala, mo tugni hen tobata, tampata, aybata, horata, horotake. On jarama ɓiɓɓe fulɓe, fullaɓe barke. Musidɓe rewɓe, musidɓe worɓe, wonɓe e dente men kala to ngoni, en calmini moni kala, inde mum e yettode mum. En mbi ko jeyi, ko jeyi, ko an tigi jeyi, jaggo ha tiiɗa. Moni kala yo wat dental men ko dental mum. Moni kala yo wat yewtere kala ko yewtere mum. Moni kala yo ñihlu haqqille mum ha jala, ha serñita, hoyna koyngal, jagga jungo mum feyngal koyngal, ngam wawde natirde ɗo ɓuri luggidde e jewte, ɗo ɓuri luggidde e miijoji, ɗo ɓuri luggidde e haqqilantagal, ngam duncude dental men, beele kadi mbawen rokkude haqqillaji ha moni kala yeyno lappi pine ɓamtare mum. Nde tawno aduna ko perguite ɓole, aɗana jogui sakade, aɗa jogui jaasi, aɗa jogui jambere, aɗa ferɗita ɗe jullaje, aɗa fera lawol. So tawi a ala fittoɓe caggal maɗa, e kala saaha watta jullaje kam e guiye. Ɗum noon peren laabi, pitten, dañen duusoɓe kam e ɗowoɓe, ɓene poɓɓa, ɓene kella, ɓene dunca, ɓene mballita. Joni joni peeñen peren, araray men feeña e kala nokkuji, araray fulɓe, ene winda leñol fulɓe, yo barke Allah wone meɗen.